Assalamu alaikum Ceerno Pullo e kala onon jippotoɓe e ngal ɗo dingiral tabital Pulagu Mali ko min Abdoul Aziz Diallo président tabital Pulagu Mali. Mi fuɗɗinoma haala seeɗa kono ko jinnomi hen ɓeydude hen seeɗa ko kabaru Mali o wona kabaru newiɗo tubakore sa wacci ɗum tubakore c'est un problème complexe. Aywa kala ƴewno anduɓe ko ɓooyi ko wanno ko ɓooyi e oɗo e ngal ɗo digilal ina hani hulde. Aywa hono probléme gonɗo e nder leydi Mali hande o mi haalanima mbima ko probléme cattuɗo no feewi no feewi no feewi ko gonga yimɓe bonɓe naati hen ina bonna kono eɗen gandi hay ko adi ɗiɗo haareji janguji dow fulɓe hono jihadiste en wonɓe hen ɓe hono kalduɗa joni an yero hay enen ɓe goppani men. Aywa mawɓe men heewɓe mbarama nangama mbarama sa ɓami tan e ndeɗo hitande joni fuɗɗinde hitande 2017 nder ɗiɗo lebbi tati ɓenniɗi sa yeehi hono banggue hakkude leydi to cercle biyetegal Douanza joom wuroji baraɓe toon joom wuro wiyetengo Kerena warama toon joom wuro Kubu Pullo ɓe fof ko fulɓe mbarama toon maire Boni warama toon maire Boni o ko mawnum Moustapha Dikko won ɓen koye mawɓe Pulagu Mali jeeya aywa ko Dikko en kamɓe goni iwɓe e Mamoudou Nduldi Boulkassoum to Boni to yimɓe mabɓe heewɓe mbarama. Aywa ko ɓeydantumami hen tan gueɗe ɗe hay ko joni kikiɗe he won yimɓe men won yimɓe gure ɓe kaldume arɓe to bureau men to kaldume mumen bon mi haalata yimɓe mabɓe pour kabaru sécurité mabɓe kono e nokkuji mabɓe hono jihadiste en wonɓe toon ɓe ina ɓuura temedde 2 ma temedde neɗɗo ko haala diine ɓe jaari kono no wayno kamɓe fof koɓe fulɓe kamɓe fof koɓe sukaɓe men koɓe sukaɓe fulɓe ko kamɓe taƴi toon sariyaji kamɓe ñaawata kamɓe piyata kamɓe kaɓɓata aywa kamɓe mbaɗata koɓe beela ko kamɓe goni toon ko kamɓe janata e militaire en ɓe aywa ko hollude tan hunde nde ina sakki kono ɗum kam haɗata men enen Pulagu o ummade daroɗen darde nde poɗɗen darade par ce que sa ƴeewi ko ɓenni saande probléme waɗi hakkude to Mauritanie to e Sénégal 1989 andi o ari ha to leydi Maliga ha minen leydi Sahel occidental hono Sahel occidental Mali laamu Nioro o ha hare waɗi hakkude fulɓe e seɓɓe ha war hooreji kewɗi mbaɗa hen no ɗum fuɗɗorino ni aywa ko woni funnague ngone ko noon wayi ngati adan ruggoji ne jaaha naata Mauritanie ndugga nayi sapalɓe nayi hardaneji garta bon hardaneji ɗi ne gummo jana e gure fulɓe non hanti ha ruggo ngo hanti natti sapalɓe wonti yande e gure goɗɗe ha wonti ha rendiŋi ha fulɓe torankoɓe laamu Nioro e seɓɓe kañaga laamu Yelimane ha kaaɓi ha mbarodiri hen pellodiri hen no feewi. Aywa joni noon ko jinmi wiide tan ko oɗo probléme garɗo e nder région de Mopti o ko ɗum probléme ganduɗa yimɓe fof ina foti darade ina foti ummade. Aywa ko gonga donzo en bamarankoɓe ina ɓama petelaji ina pella fulɓe kono mi haalani yimɓe ɓe no donzoji ɗi ɓamiri petelaji ni so pelli men pellen ɓe aywa caggal mum de ɗum kay nde nanande kala wuro dartinogo kay ɓe goppi ɗum hay so fiyande wotere ɓe nane wuro ɓe janane mumen ɗum noon yimɓe na kaani tinnorade ngal banggal kono min keeɓi nde min mbaɗi conférence de presse hono ittude haalaji penaliɗo radio ji presse international kalata ɗi ɗinne ina jeeya e probléme gati ɓe mbi ko probléme intercommunautaire tawa wona interproblémataire ɓe kaali ko hakkude remoɓe e aynaɓe pellodiri mbarodiri kemasina ayo ɗum kam ina anda ko fenade gati ko konuji mabɓe ɓe tafi ɓe gari ɓe jane fulɓe ɓe mbari ɗumen e min mbaɗi conférence de presse nde min keeɓi kalɗo wi nde ɓe jande bamarankoɓe donzo en gari ina jana e gure fulɓe ɗe won bamarankoɓe hoɓɓe wuuro masina ngo e hoore mum jeehi gaddoye fulɓe cuuɗi ɗumen e nder kuɓeje mumen ha ɗeɗo basiji ɓenni ɓene haalaji mumen ko hollude tan ko hare nde wona hare hakkude fulɓe e bamarankoɓe mais ko hare hakkude bonɓe donzo en ɓe aywa ko ɓen jane yimɓe caggal noon hollama donzoji ɓe groupe mabɓe o laaɓani no feewi
ngati wiyama hay laamu o yimɓe mumen ina hen non probléme o na waɗi complexé kono ko na tiiɗi kono ɗum kam haɗata kiidgol hunde haɗata ɗum daranede ko ɓuri wawde wallude Mali hande ko ɓuri wawde wallude pulagu Mali so Allah jaɓi enen tabital minen tabital pulagu Mali e dow ballal mon onon fof kala ko min mbawi wadde ma waɗe e ko ɓuri yaccade ma waɗe kono hono no tabital pulagu Europe haaliri ni yaade waɗa manifestation ngaji e dema ambassade uji ha laamu woɗeɓe ɓe kamɓene ɓe tina ngati Mali probléme uji Mali fof ko toon koto Europe to alaga probléme uji ɗi fof ko toon pewjete ko toon formate e laamu parti socialiste français o Jean-Yves Drian en e kamɓe wonɓe toon ɓe fof probléme uji ɗi ko toon soɓe gandi pulagu fof ina dari ina rokkodiri juuɗe aywa no waɗa alerté opinion international ɗum nene wawi wallude no feewi ɗum ɓuri ni wawde wallude e dendingol kalis ɗum waɗi gila basi o waɗi kala ɗo agence presse international wonno e aduna he mi noddi ɗum mi haalani ɗum mi neldi ɗum document ji ha ɗum yawa ha saro sakke yimɓe ganda probléme uji gonɗi ɗo nder leydi Mali gaɗi aywa haala ka no heewi joni kay eɗen mbawi yowde ko ɗo donc probléme uji sen mbaɗi résumé Mali probléme uji ko probléme uji kewɗi rebelle en ɓe ɓen mbi ko indépendance dartata ɗum woni MNLA immel ngel narcotrafiquant en hono waɗoɓe trafiquant drogue en waɗoɓe trafiquant pétalaji en e cigarette uji en ɓenne ina hen ɓenne jiiɗi tan ko leydi jiiɓo ha keɓana golliri aywa tataɓel ngel hono groupe aji ɗiɗo ɗi kalanmami so hare waɗi hanti ɓadima gasde goto fof wiyata ko yo irtu yo waɗ hen ha tine ha andane mbalima ñande peccere dawra kañumen nema wot ko ɓetana aywa gueɗe ɗe ko gueɗe tan ɗe ganduɗa ko hono dani eɗen barkino kala kaalowo e ngal ɗo dinguiral mbeɗa ñaagui hono jaga yette ko neɗɗo moƴƴo ko gando ko neɗɗo pamɗo ko jiɗɗo leñol aywa ɗiɗo haalaji foof omo wawi ƴewde hen kala ko waɗi hen fayida o waɗa document ganduɗa tindinowo o waɗa e message email mbalema yimɓe ɓeydu kadi sakde ɗum e tabital pulagu international gati ko ɗum jinnomi ɗon jinmi gaynirde tabital pulagu leyɗele hakke leyɗele capantati fof no jogui bureau ji tabital ene wuuri eɗen jogui tabital pulagu international donc eɗen jogui ɗo kalɗen en jogui ɗo mbaɗɗen eɗen jogui no pewjirɗen ha joni on jarama yallah paabo yallah wallu men yallah townu men yallah rokku men kay ngala yallah dandu men kadi gacce aduna e lettilahara ya rabbal alamin assalamu aleykum wa rahmatullah